محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا sidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Guna TV calminali teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede johliri sikki ala eɗen e aset no hawre sappo e goo lewru siltoma lewru yarkoma jafoɗon hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi walla mbiyen lewru octobre ko yettudal on feewi noon eɗen gandi e kala ñalawma aset no wowi wade ni ɓesgu Madina Gounass ene yalta e keewal gam arde dawde dawol yamirore oɗo ñalawma hande kadi Allah moƴƴani men eɗen ɗo tawe e nder guesa ceerno tawi kadi ɓesgu wuuro ngo yalti e keewal guila e mawɓe ha e sukaɓe gam arde ɗo e nder guesa ba timminde aadi ndi eɗen gandi ko aadi yontere yankeje e kala ñalawma aset ko yettudal on feewi noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Guna TV oɗo ñalawma hande kadi dawol ngol sembi e nder guesa ba machallah comme no mbiruɗen ni leeɗe sappo e jeetati Madina Gounass walla mbiyen sappo e jeenayyi foofen jalti e keewal gam arde ɗo e nder guesa ba eɗen gandi noon gollete oɗo tuma ɗo ko soppere makkari ndi ko yettudal on feewi noon oɗo saaha golle ɗe ina jahno moƴƴi eɗen gandi noon caggal nde mbiɗen ɓesgu Madina Gounass yalti e keewal guure takkiɗe Madina Gounass ko wayno aynimadi kunjama lenkiring eɗen guure takkiɗe ɗon ɗon ha mayel ɗen ɗon guure foof hande ina tawe ɗo kono kadi e guure ɗe gandantuɗa ko taweteɗe funnague wuuro teddugo Madina Gounass ko wayno Missira Sahatu kono kadi wondude fa subbalɓe ha e sunnat en eko nandi hen ɗen ɗon guure foof oɗo sa ina tawe ɗo e nder guesa ba ko yettudal on feewi noon wadde eɗen mbawi wiide tan oɗo ñalawma hande kadi hayso tawi makkari ndi gasani eɗen mbawi wiide woɗɗoyat saabu ko dawol tataɓol e oɗo ñalawma hande eɗen gandi aset dowto wonno dawol garwaniwol makkari ndi fuɗɗa machallah dental ngal ari yalti e keewal waɗi hen fodde muɗum kono kadi aadi rokka alarba o kadi machallah waɗi bandiraɓe gandantuɗa ko yaltunoɓe kadi gaari ga e nder guesa ba jokki golle ɗe oɗo ñalawma aset hande noon dawol ngol ɓuuri sembude kadi julɓe ɓuuri nottade e keewal ɗum noon wadde jokken rewidade tan Guna TV ala ko jogori humpude moon e nder mbaɗo guesa heedani men noon to banggue caméra komo gandantuɗa ko Ablaye Ba ina wallodirtoni musidɗo meɗen Oumar Sow ɗo e yesso ayago ko musidɗo mo Ousmane Camara gueɗo leñol yeeɓiyankoɓe tedduɓe jokki rewidade en jeehi rahmatullahi taala wabarakatuhu en calmini dendagal kala ɗo ayawo ngo wawata yettade Gounass TV calmini bandiraɓe foof e kala ɗo ayawo ngo wawi yettade juurimaɓe kadi e ñalawma hande o alhamdulillahi rabbil alamina en dawti ñalawma men aset hande eywa mo ganduɗa kañum woni ñalawma aset ɗimmijo e soppere makkari nde eɗen gandi ko asimen dow o ñande hen makkari ndi fuɗɗano dawta alarba o noon wonno hawri koye tooɓo waɗi gantu seeɗa ɗum waɗi noon aset hande o kadi wuuro ngo dawti alhamdulillahi rabbil alamina e keewal yimɓe kadi gaari gargol moƴƴol eywa golle ɗe kadi ene jaaha jaagol moƴƴol e fadde guesa ba waɗi ko partie ji ɗiɗi ana wayno partie ɓurɗo hewde o kam Allah newni gasi e partie ɓurɗo keddiɗo o on woni makkari mboɗeri ndi oɗo saaha ko hen dawol ngol woni alhamdulillahi rabbil alamina golle ɗe noon ene jokka ha ɗo Allah hanni golle ɗe foof ene wawi Allah newnana en golle ɗe gasa e wonno wayi kadi ene wawi wono alarba o wono jokkidgol hande wuuro ngo dawi ɗo kadi guure saraji ɗe banggue Pacana o ha Bissavor ha ɗen ɗon guure ha yetti frontiére o kamɓe foof ɓe gaari hande kamɓene aɓe ɗo banggue funnague to eɓe golla on banggue enenne kadi eɗen jaaha on saaha mbawen hawrude e mabɓe alhamdulillahi rabbil alamina noon golle ɗe ene jaaha jaagol moƴƴol kadi sappere nde ene rewi lawol eywa ene sappe cokkugol moƴƴol ene ɓaare ɓargol moƴƴol kadi eywa yimɓeɓe kadi ene ndewi ndi golle ɗe ne jarata ni eyyi ceerno o ɓooyi wiide en guesa ceerno guese ɗe foof ko guese ceerno heddi no waɗi ko mawba e tokose guesa mawba ba woni guesa ceerno ba guese tokose ɗe woni guese men enen heddiɓe eywa ɗum noon fofo ko ceerno jeeyi ɗum waɗi noon toujours omo hirjina en yen toppito guesa mawba ba beele sen toppitima guesa mawba beele guese men tokose ɗe mbawa moƴƴorde hen sabu kanje kamba guesa mawba ba ko kamba woni sababu kamba wonata sababu moƴƴirgol guese men ɗe kala no toppitorɗen guesa ba
habari wi lawol ha ɓerde makko ɓuubi hen sikki ala enen guese men ɗe en dañat toon ko ɓuubi ɓerde meɗen ɗum en jii ɗum en jiiti ɗum kadi ceerno haali ɗum halti ɗum eyyi ɗum waɗi noon eɗen kirjina julɓe ɓe e fofof hankkani coñal ngal huccanama en jii maaje o nan ɗon e kañumne woni koye lawol koko ari guerte ɗe nan ɗon woni koye lawol koɗe jettiɗe so Allah newnanino en tan hande gaynude makkari ndi e aset garo o wonata ko puɗɗogol guerte ɗe inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmini on min juuri moon e namde moon min ƴeewa jabade en fodde ko Allah andini min tan eywa to banggue dawol to komin jii hen ko hunde wande fayida no feewi eywa ne wayno kadi yimɓeɓe sukaɓe jaaɓi ko ceerno haali ko holɗum duusugo motoji e weloji jaafama duusannoɓe anino duusa fof mbatta duusgo mumen ga guese ga ɗum holliri hande no feewi sabu sukaɓe heccuɓe gaari ɗo en daari mbaɗi golle ɗe ko golle men almudagal mumen eywa e andinde jinnaɓe mumen ɓe guila ɓenne guuri wonde kamɓene ɓe ganni darade darde nde jinnaɓe daarino alhamdulillah dawgol waɗi fayida no feewi kadi notama en ɗamini to moƴƴere Allah inchallah hande hayso makko o gasani ma woɗɗoy golle ɗe ne jaaha mon oɗo saaha ɗo gonɗen ɗo mon foof ne waɗi golle ɗe ko golle mum kadi ene gollo no hanniri ni woni tan eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala ko Allah holluno jinnaɓe ɓe ko Allah hollu en ɗum na naftoro en ɗum bi jaahi nabil moustapha saabi kadi ganden enen sukaɓe jinnaɓe puntani en hoto punten koye men eyyi erango ko ala kulli haalin neɗɗo so tawi gumɗo so tawi ene ɗowe hoto ardito ɗo wowo ɗum eywa enen dental ngal ko ƴoƴƴen fof ko kewɗen ngalu fof ko kewɗen gandal fof ko ceerno ardini ɗum saabu ɗo ceerno yiyata ɗo en jiyata ɗon e ko wiyata ko en mbiyata ɗum saabu en mbawa ɗum neɗɗo kalata ko ganduɗa eywa joni tawi kanko woni ɗowowo meɗen o wi en mbattu haqqillaji e golle ɗe guurama hota liggo ha yetto oɗo saaha ɗaccane bonne eywa saabu ko guurama ka ko koye ka guurata ha gurna diine o ndeke noon neɗɗo ko wuurata ha wawa wurnude diine o oto fijir ɗum oto jaab ɗum fijiri e junggo makko o fawi hen kadi joom jawɗele ɓe tinno nangga jawɗele mumen ha yimɓeɓe mbawa moftude ngalu ngu wonde guuraji yo toppite no moƴƴi kadi sukaɓe ɓe tinno ɓe ɗofto jinnaɓe ala kulle haalino o saha koye duuso wona moni foof noon anda ɗo duuso ngo haɗata duusowo e duuseteɗo foof moni foof anda ɗo haɗata ndeke noon ɗo aɗa jogui duusowo ɗo tinno jaab duusede kadi wattu haqqille ma e ko kalanteɗa ko eywa jinnaɓe ɓe kalanta en sowona ko moƴƴi e meɗen ceerno haalanta en sowona ko ɓuuri e men jinnaɓe kala koko moƴƴi e men kono ceerno haalata koko ɓuuri e men eyyi saabu sa heeɓi jinnaɗo ma haalama ko moƴƴi a heeɓi ceerno haala ko ɓuuri ndeke ɗiɗi sa heeɓiɗi tan rendinde an suka o an fof wonde suka ƴeewa toppitade no ciñirɗa ɗum toppitade no gollirɗa ɗum kala koɓe kalani en ko ha ɓamtoɗen ko ha ɓuuren ko ha nafen ha naftoroɗen saabu ceerno hande ko sago makko ni o dañe meɗen kadi o yiiɗi ko ha joni o dañde sago makko e meɗen holɗum yen ɓuur woto en ɓuure to diine to yen ɓuur to arsugaji to yen ɓuur to sunna to yen ɓuur to needi to woto en ɓuure ɗum ɗo ala sago enen sukaɓe mbatten ɗum haqqillaji la seyama noon needi ndi eywa sahaji ɓe mbiya sukaɓe ngala needi ala ɓe jogui needi ko yidde mabɓe ɓuuri ɓe doole so tawi a teskima huccite ceerno men ceerno Amadou Tidiane tan a nattat wawde jogade hoorema bonnedagal feeñata ɗum ko yidde nde feeñata ha sikke ko bonnedagal kono ela sago ɓe mbatta haqqillaji kam mawɓe ɓe mbatta emen haqqillaji ɗum wona bonnedagal wonɗo ene yetto ko yidde nde tolni ɗon yidde noon so tolnima tan ma wonne ko ganduɗa aɗa yijjira ni ɗum ɗo hiseraki e yidde hisere ko bonnedagal kono ko yidde nde ceerno sa huccita makko tan alay sago ala kulle haalin ma wonko Allah waɗe maɗa ko ganduɗa hoorema watta ɗum maîtrisé a wawa ɗum rende e hoorema assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh leɗe mbaɗi fayida no feewi ko yettere Allah tan en calmini en juurima en ñaaguima gueno en jetti Allah e barke dawol ngol e barke ceerno men e seeremɓe men golle ɗe de mbaɗi fayida no feewi e gollama tigui e gollama si tawi dawol fof si yaari ni tan machallah ma moƴƴu bandiraɓe fof kakkillaji ɗi na kawri ɗon eyyi enen fof ko en ɓerɗe goote e yimɓeɓe poti yaltude keewal e kadi jokkita golle ɗe fayda ɗo golle ɗe jarata ɗo machallah gollama ɗo wawi gollaka kono hani ɗe jiiɗi ko ɓuuri ni eɗen jiiɗi ko ɓuuri ni eyyi machallah ceerno noon walli wuuro ngo enen sukaɓe ɓe potɗeɗen ko toppitade dawgol yaara ɗo ni
alhamdulillahi rabbil alamin min cappirimi no feewi jarama sera assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alaji abdourahima dia lenkiring dental ngal ene dawi ɗo hannde ngesa ceerno men ceerno amadou diano ceerno ngesa ɗo Faba min dawi ga soppode makkari ndi so wettima tan a weltoto makkari ndi moƴƴi ha ɗon wawi hadde a yetta miijoɗa ɗo kay taw ko an jeyno makkari ndi moƴƴi ha ɗon wawi hadde alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah no fewi en jetti kala ardiɓe golle ɗe ardiɓe golle ɓe ɓe moƴƴini no fewi ay alhamdulillah ardiɓe golle ɓe ɓe moƴƴini no fewi yalla yoɓe moƴƴiriɓe kala julɗo dawama noon e dawe madinanaɓe ɗon hannde kam ɓe dawiɗa dawol tingol hannde kam ko luukali tan e kiijal tan e soppugol min cikkino mbo wona kamɓe tan wona madina tan won ɗo eɓe dawi e dawol timmugol wongol himme eyyi minen noon ceeɗe min dawi kono men leefi seeɗa minen eɓen leefi seeɗa holko waɗi ɗum noon ko ɓittere wonde toon nde mo jiiɗa fof ne ɓitti ha coñal e gaynaka ene ɓitta no fewi ko ɗum waɗi kono noon dawama no moƴƴi noon minen kadi sa yi dawɓe ɗo ɓe ɗe cayeɗe a yettat Allah a wiyat wona kamɓe golliɗe gollaɗe ɗo ɗe golleɗe gollama tigui kadi golle moƴƴe kadi golle moƴƴe ay wutano yita e leydi fof no darna en jetti Allah no fewi no fewi no fewi yallah yo moƴƴere yallah ko bakara ceerno Aljuma Saydou o kay barke ceerno Tidiane en keeɓi noon kadi so Allah jaaɓi wata en nimsu haydara kala jiɗɗo ceerno Tidiane yiɗi ceerno Aljuma Saydou wata nimsu so balle juuti so balle laɓɓiɗi an kam wata nimsu an kam ande heeb guiɗgol famɗata so guiɗgol no famɗatno Allah accano nala sa sallam ha joni kono Allah e makko yide nala sa sallam ko law o nawti nala sara makko law o nawtimo ndege en kay so tawi kala no wayi eɗen belti sabu ko barke o darteten e moƴƴere nde e hoddoyde e maɓɓe ñande janggo to da al ala illiyin wona illiyin tan de ko hen ala sa sallam koddoyta toon no wiyete ko ala illiyin ene maɓɓe koddoyta toon ɗum kam siki ala Allah ko jogui kono yaaji inchallahu ngal ɗo dental ko jaam tan hay goto wata hulle heege wata hulɗom ka wata hul koldam almudo ceerno Tidiane hulata heege hulata koldam hulata haydara wata hul heege wata hulɗom ka wata hul koldam wata hulde kay a wasata ha ma yesso Allah inchallahu taw tan guiɗgol makko ne heddi e ɓerde ma a wasata ha ma ya an e ɓesgode ma e geñgol ma foof ko jaam ta kadi wonata inchallah allahuma salli sallam sallim waaleykum salam Ousmane Camara ko adi ko foof min calminima min juurima e darde ma e yidde ma e golle ma e tinnare ma e haqqilantagal maɗa wawde teskade yimɓeɓe foof no foti teskorede ni e khalifa o so haali tan konngol jena almudo jarani hen fawtude konngol ɗo no kanko woni foof o kanko kadi woni toon mawɗo o e nder leydi ndi kadi en jiiɗo ceerno Mamadou Mané Koupambora en jiiɗo ceerno Alassane Anne to Pakuru e ɓeɗo kam so jiyama tan eɗen gandi wuddu leydi ndi fof ari ɗum noon Ousmane Camara a salminama no fewi nde wonno kala nde men dawi ga e aɗo tesko men aɗo yiya men aɗo kadi weltina men e kadi ko noonne kadi wonno ceerno Amadou Sambalo kala nde kalifa o ceerno Abdourahima Dia waɗi communiqué o neldimo ombo toppito ɗum ombo waɗira ɗum ne kadi no hanniri ni ɗum noon kadi minen wodani men tan ko nde min mbiyata ceerno o nde ɓeydanta on duwawu nde Allah ɓeydanta on yaajede ɓeydana on barke wondude e cellal e ceerno o kam gasni haala ka foof to banggue ceerno to kam eɗo banggue dental to no yahirtani foof o haali ɗum noon eɗen gandi guure ɗe ceerno Alassane Anne o ardi e dental ngal no fewi pakurnaɓe kam ha e manato naɓe ha e wumman naɓe ha e Kupa Mboran naɓe foof ɓe gardi ko otoji ɓe gari keewal guila subakala ɓe jottiɗo ɗum ne kadi enen gandi lenkirin ceerno Abdourahima Dia o ardi e dental ngal wuuro lenkirin foof kadi ɓe mbaɗi ko ganduɗa e hunde weɓani wabde ɓe gari dawol ɓe gadduri kadi leɗɗe eno almudo o ceerno almudo o hono Mamadou Lenkirin en Mamadou Balde ɓe teeni toon leɗɗe masa Allah leɗɗe baɗɗe fayida ko noonne kadi almudo o wuuri kadi mécanicien o on addi kalifa o e oto mum e hoore mum ɓenne kadi fof gari ɗum noon
en tawi ga madinannaɓe en tawi ga kadi gure kewɗe gure leydi hono akkannaɓe ceerno mamadou en fof nanɗo so tawi a limti tan a juumat ɗum noon ceerno ousmane camara tawde men jiiɗo ceerno abdourahima dia hande dawol ngol e hande ɗo yetti e duuɓi ɗo eɗen gandi hande duuɓi ɗi o jogiiɗi hewani bawɗo arde ga dawol ngesa ceerno Allah newnani en noon kam o ari ɗum ne kadi so en jiimo ga tan en ɓeyda softude en ɓeyda tiidde en ɓeyda kadi wakkilade ceerno Alassane Am kañum e kanko woni gardaniɗo en toon e diwan Pacana o ha e Daka o fofo an kam a haalantaki kabaru ceerno Alassane An. mi salmini mi juurima min kam yondinori ɓeeɗo koɓe kaali ko atta kala so famni ceerno mi weltima mi jaari kadi dental ngal e nde wonno ɗum sago amen ta ne ara miɗen gaari ko ɓuuri ni mi ñaagui Allah noon kandi Allah newnanta men saabu caɗele auto ji ɗi men gondi laabi ɗi moƴƴani auto ji ɗi kadi ne satti hebde ɗum kono kam mi weltima no fewi miɗo weltoyni kadi tawtorama hen ko allahma salli ko Bambora aywa ko noon min ko kalanmi ko e bajarankore alhamdulillahi rabbil alamin e mbo fanayi bonde to alhamdulillahi rabbil alamin dawol sen reɓo yam Madina Gounass e poɗe ceerno alhaji Ahmad Tidiane Ba e kabbonde siko sesito koyna taaliɓe a woppu señ ba apo nganoɗe alhamdulillahi rabbil alamin to ɓancen to e ka kutte ka on kende noon to ka sera yakka o se to ɓancen département wele ngara tan fopp reesi ange inchallahu rabbi e we alaji Abdourahima Dia kalife lenkerin sengi we ceerno Siraji Aynamadi Kunjama we Alhassane An yakki saaɓo fe pakour alhamdulillahi rabbil alamin ɓanɓe reɓunde kende noon ɗum noon bo ñando koɗan kon khalifa sen arabi koɗama ɓiñidani ebo nampe paduko barke dardiankila barke horme qouranul azim barke cheikh namada Tidiane radiallahu taala anhu barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillah Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan Tijani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada Ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay wurema Habibu Muhammada yew Fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suwi kala rokkanoɓe ma kam kewi daranade sunna Muhammada